nda hesi Kenya ha guzudu je ɓe dilli je julugo man ɗo ɓe mbi corona ha ɗo tema ɓe kaɗan julugo ɓe dilla ton ɓe njaha ɓe jula na hesi Kenya ɓe njahi ɓe nangi yimɓe 4 ɓe kirsi yimɓe ɗiɗi ɗo ɓe dilli be maɓɓe ɓikkoy bo je mi ha ton ɓe ɗo garta be moto ɓe fasɓe ɓe jabti moto maɓɓe. Collaboration ɗum ɗume gal wakkere coronavirus ɗo ɗum hande nda ko sar'uji gomnati wurtini onon bo jeehi ha gal secteur moɗon on kabda on wallita on heɓa yimɓe on fadda nyawu man. Nyawu piltungu dunya COVID-19 sakli dunyaru. Bononda magu ɗuɗi e bo ngam ɗum wili neɗɗaku. Dow ko yabti masiboji nyawu man memi tampuɓe famɗa dalila en nder jiya wayla be seɗito wayla lesdi Cameroon. To COVID-19 ɗo yangita ummatoje, nyawu man bo ɗo jiiɓa jawdi sarga tefanɓe ko nyama. Sababuji ɗuɗɗi jaggi jonde e jawle yimɓe. Sefene saɗi ko nyame ɗon no buuti jotta wane bana gawri ndi ɓe cippanno boro 10 jotta boro 17 malla marori cippotondi boro 9 hande boro 12 13. Ko ɗo ɓilli kam na andi kam na nyamdu non. Nyamdu je a wurta ya tefa a wara nyama. Yo wari a heɓata nyama fere ɗo ɓoyma a nyaman 3 fois par jour warta nyama 2 fois warti 1 fois ɗo kam na funa lari ɗum ɓilla manni. Lumo yata ba ɓoyma. Ko a waɗani a nyama bo yata. Nande ka ɓeɗo wadda nyamdu ha ɗo chaque bon jendo par exemple on ɗon hasaro joyi nasara kam na waɗa lissafi daidai hande joyi ɗo ɓe hokkon ko chaque personne wala ɓe hokkan ko 5 ko 4 sac mais ha ɗo un sac ma heɓeta ɓe hokkama moitié. Par exemple aɗo mari ɓikkon joyi an baba an ɓikkon on disons ko on jiɗɗi to ɓe hokkama demi sac ɓe wima c'est 1 mois nebam bo ɓe hokkama demi soja ɓe hokkama demi aso onon jeɗɗi ɓe wima c'est 1 mois heddi ko ɓodda hay 1 mois man mata hakkilan ɓe waddata lawlo to a wala moyen feere a jukka haɗo kam ne warta hande ɓikkon to ɓe yehi l'école ɓe warti ɗo to ɓe laara nyamdu probléme. Balɗe feere mi nyaman balɗe 3 ha nyaldere jotta ka sanji feere ma yake feere ma ha mi nyama ma salura amin. To ɓoyma min ɗon no ƴamna 50 hande kam min jarli dow sak 15 ko no ɗum foti. Dow ko filoɓe woɗɓe mbi ɗum jaayi sa'irmaji teɗɗuɗi sakkontama remoɓe be duroɓe tampa sembe en. Ɓe ɗo kabda daker ha ɓe tippa ko ɓe mari. A foti feere ha dammugal banni a wurta ɗon tamsa makalama ɓe wi'a tamsugo wala ɓe haɗi. A wurta ya nyalla lumo ɓe haɗi fu ɓe maɓɓi yimɓe ɗon ha sare banni. Ko a wurta ya tefa heɓa nyama man ma wala. Ɓikkoy kilando en ɓe wari ɓe haɗi ɓe no wayi on ɗo hocca yimɓe 2 3 ha ɓawo ɗo wala. Ɓe hosa se goɗɗo gotel ma yende feere ma wurtugo wala ɓe maɓɓa lumo fu on ɗo joɗi ha sare banni. Na ina fu memi yimɓe. To goɗɗo feere to a wurtai ma a wawata heɓa ko a nyama sai to a wurti on a heɓa ko a nyama. Minin ha min goni ɗo min nanata belɗum man sam. Min wara nder lumo banni man ma min kuuca ɗo ko ɗume min heɓata sam. Yimɓe je ɓe wara no nane ɓe ɗon no ngara lumo ɓe soda kuje ɗo bo haɗi ɓe wala wargo. Min wara be hunde ma min huuca be majum. Yo je nane man ma min heɓi je min ganti min ɗon mari ha sare ɗo bo wala mo warata soda ha amin fayin. Banni man on jotta ɗo minin kam bloqué amin. J'ai mes sacs de oignons que je devais amener peut-être au Gabon. Mi wodi buhuje tiñeje jarannomi ha Gabon malla Douala saboda nyawu man tiñeje goɗɗe kam bonni. Ha ngawol liɗɗi bo on andi ngawugo liɗɗi kam sey yimɓe ɗuuɗa. Hande ɓe mbi sey yimɓe 4 tato sey daytotira. Nane kam min ngaɗata banni.
sey tefa yimɓe njowo jeego fodde wurtina liɗɗi nder jomorgol dow ngawgo be njowo jeego jotta ɗiɗo tan kuwata ngal nder kombewal ngam ha hisa ta nyawu man nanga ɗum. Nous avons l'augmentation. Ce n'est pas seulement l'augmentation, c'est plutôt même la baisse. Puisque, entre-temps, les gens de l'extérieur venaient. Jonta kam coggu ustake na banani hoɓɓe ɗon no ngara keɓa cooda kuje seeɗa seeɗa nder luumo amma jonta kam na non luumo kam ɗum yaasi en nafatango to ɓe ngarayni ɗum oppere. Pour le mil, dès au moment de récolte là, le sac de mil là coûte. Gawri kam yaake ƴamnol buhure ɓurata boro jeego jeeɗiɗi amma hande ha nder ngesa ɓe tasnata ɓe cooda be boro 13 e reeta na ɓesdake e ha komin ndemata salori min salingo bana gawri amin marori amin min jaranno Nigeria pat ndiɗon jooɗi ko jonde sare saɗi hande. Aujourd'hui, les gens sont restés sur place. Et au niveau même au niveau du ménage même, il y a eu des problèmes. Les frontières, je peux dire, sont fermées. Keeri maɓɓi sodoɓe ngarata cooda bana no haani min ngawo liɗɗi sippatako marori sodoɓe ngala gawri wa'ake buhure woore borono gas jotta kam min ɗaggi. Jamdi 5 jamdi 6 ɓe mbiyata ɓe tawa goɗɗo ko ha dow lawol to ɓe tawi kuje maɗa banni ɓe hoosi on ɓe rufa ɓe waɗa noyno wala ko ɓe waɗay ɗon ay mettinan goɗɗo ɓernde a talaka ñamdu feere ɗo sey jemma a heɓata a waɗa ha heɓa a ñamata. Village kam jotta ɗo ka wartima ɓikkoy kam ma ɗum ɗum waɗa désordre tan kuje kam pat yahata ɓikkoy derke'en kam ɗum bonda noon ɓe famille en maɓɓe. Au niveau du ménage même, il y a eu des problèmes. Avant comme la fête s'approche, tu devais acheter une étoffe à ta femme et habiller les enfants. C'est ce qu'on a fait cette année. Dow majum kodiroɓe ɗuɗɗe ɗo ɓesda bana saɗirmaji nder saare. Soyde narral, soyde sawari, soyde andugo e yata, kulol jango, soyde hakkilango garojum, kalluɗi piiɗi dow sukaɓe be rewɓe teyaɓe ko jayata wullandu ha barikiji gomna. Amma sarɗuji bariya sakkondama daytotiral tampini gondal. Rewɓe warata sinkata ala worɓe maɓɓe suklantaɓe ala ɓikkoy noyna worɓe man jotta ka komin ewni ɓe wi'a wala nane ɗo ayi ɓe ɗon no be sanaji petel ɓe gatta woɗɓe filan yahan way muubi en yahan noy ɓikkoy moto en noyna jotta be corona go jaale ɓe waɓi frontiére en filuɗo yahata kuuɗe ka jurɗum darni ayi to kuuɗe ngala baba sare warti ɗum probléme to yahay bo ɓe umma ɓe warana amin ha ɗo gorko sali feere debbo feere kam ha famata sakko ma worɓe man bo hosata tan explique na nda ko tawata ɓe ba frontiére maɓɓe a yahayi a voyageay nde a heɓi a wartira suklani sare ɓikkoy. Je dirais que sur le plan social, c'est vraiment l'impact est visible. Nder jonde yimɓe mi wi'an batte man bangi yaake yimɓe ɗon gendi ɗon gondi neɗɗo foti no jooɗo yewta be sobajo maako ko moy hande ɗon suni ko ɗume fuu kaɗa ɗum yimɓe ɗon konnotiri nder ɗabiyaji bo sukaɓe ɗon gondi pijirle balon al'adaji ɗon no ngaɗe amma hande
pat ɓe kadi yimɓe ɗuɗata woda pijirle jonta yimɓe fuu ɗon nder saare ugi. Le nombre est très limité. Il n'y a plus de distractions de nos jours. Donc tout le monde est cagé à la maison. Yo, ɓe ɗon kuɗa amin majum a yaha ñetgo ndiyam ɓe mbiya on gaddi habre Boko Haram en onon gaddi nda jotta bo corona onon je on doggi on garro onon gaddi ɓe njaɓe kuɗa ɓingel to yehi ñetgo ndiyam ɓe tappa ɓingel to a nuli ɓingel ɓe accata ɓikkoy ana goɗɗo manga man ma be debbo caka mon ton ɗon jokkirani ɓe mbiya on réfugié ɓe mbiya déplacé en on gaddani amin ñaw ha wuro amin. Yo an bo wiya ñaw kan wuro fu wari na ɗum wuro mon tan min gaddi ɓe mbi kay onon on gaddi na kono yaake on doggayɗo ñaw man ɓe meeɗay ma wolugo hala corona. Goɗɗo wari ba wari dayɗum ɗo ɓe ɗo hulama jodugo ha sera mako ngam ɓe ɗo wiya ba to oɗo mari corona. Mi wari kon wuro ɓe fotta ɓe huɗa ɓe réfugié ɓe horan mon ha wuro mon. Bon, il est au Concoma, il est camerounais, il est déplacé de Gansé, de Pivot, ainsi de suite. Et quand on est né camerounais, Banama Houdatam, faire Oula, Jabata, faire Achahalama. C'est ça qui m'a amené un peu de conflit à Chikamabe. Oui, ma min joda en groupe banni min yewta min jala min kuca sare amma nda jottaro diga coronavirus wari ɗo larti moftugo ha bal gotel ma larti wala fayin yawgo ha sare voisin ma na ba ɓoyma kam to a ƴummi fajira ko asira ko jamma a yahan ha sare voisin ma ba yiɗi a yahan ha sare sobajo ma ba yiɗi amma diga nyawɗo wari ɗo ko a yahan ma feere a yaha tawan porte maɓɓe ɗon maɓɓi ko to porte maɓɓe maɓɓay ma yo ha radio ji en information ko wawi fattude banni ɓe ɗo wolwa ta on joɗa en groupe. Jonta ɗo kam to possibilité ɗon ɗo yimɓe ɗon woka cuur haala ñamdu haala location ɗo yimɓe ɗon woka cuur a nanata balle ɗiɗi balle tati ɗo jamu suudu wara farta goɗo ha suudu mako ha suudu ha yaha o yeɓayimo kujeje banni ɗo sey gomna tefa valla ɓe dogoni ɓe hooro ɓe huuca ha saare maɓɓe kam ɓe ɗon mari probléme juuka probléme je maɓɓe ɗuuɗi location amener les enfants ha l'école ɓe meɗi kujeje banni en ɗo tonto ɗo a tawan ɓikkon julɗon suppa kujeje ha nder parantiji meɗi pat ɓikkon déplacé en on ngam ɓe wawata yarugo ɓe l'école ɓe wawata yoɓugo l'école ɓe déplacé en jonta ɗo a laari bana ɓe yiɗaɓe ha duniya to bana c'est comme un jour kam ta yecci goɗo déplacé ɗo c'est comme un jour pour eux ɓe waɗa haala maɓɓe yimɓe ni en ɗo donc c'est comme bana kudure ha maɓɓe kadi. On nous dit il y a une maladie quelque part dans un quartier, nous sommes sains ou bien nous sommes malades aussi, il ne faut pas qu'on essaye de se déplacer, aller de l'autre côté. Juste parce qu'on veut vraiment se protéger contre cette maladie. Et par rapport à la distanciation, c'est toujours pour ne pas vraiment se contaminer. Donc vraiment, c'est notre santé. L'islam aussi le demande aussi. Tout ce que vos savants vous disent, tout ce que vos chefs vous disent, il faudra le suivre. Puisque le Seigneur aussi a dit que vraiment, suivez-moi, mon prophète et vos chefs, vos savants, vos imams. Donc, si ils ne suivent pas, c'est juste la récalcitrance. Sinon, l'islam n'a pas vraiment demandé absolument qu'on doit suivre ce que l'islam demande en temps de maladie. Non. Yo ha amin ɗo mi laari ma bana jotta ɗo diga ko corona ma nasti ɗo ayi ko julde ma goɗɗo yahata julde kana a laari ɗum hunde man wuli ɓe warti yaake feere ma ɓe wiyo sey ɓe mara yimɓe ka jooɗa ɗo sey ɓe mofta ɗo yimɓe 50 ɓe yiɗa yimɓe juur yo ha nder luumo ɗo est ce que luumo kam jaɓan yimɓe 50 warata tan na jaɓata donc kanjum man jotta ɗo
min giɗi ɗo to on hunde man timman ɗo timma on masque kam ɓe haɗi amin jurma to a wala masque ma a nastata nder lumo, a wala masque ma a nastata julurde, a wala masque ma a nastata église. Jur on kuje feere kuje kam jur haɗi yimɓe. Goɗɗo feere tawa ha yaha julurde banni o wala masque ma o lora ɗo kana andi julde. Les mesures barrières qui ont consisté non seulement à limiter les fréquentations, à limiter surtout les activités. Bariyaji ustuɗi yillotirgo sakko ma ustugo kuuɗe ganɗanɗe jawdi. Ɗum fuu man ɗum anda ɗum kanji belnata ngendam. Jonde duniya bo nde her ton sañorte nokkuje jawle e bowral. Yaha luumo fotta be o sippa kaza wurtago ɓilla Boko Haram en nasti faggo saɗirma. En andi kadi dewal catungal woodi dalila. E to en ɗon nder baabuwol doole yimɓe ɗon ugi maɓɓi e ko nandi e majum woodi tagaadi turtol tammi wangugo. Ko woni laawol hakkunde dewal catungal be COVID-19 ɗum sarɗuji bariya banguɗi ɗo e ɗo bila andugo laaɓɗum dow haala ko saggiti ɗum. Comment je vais dire qui ont fait leur apparition du jour au lendemain sans qu'on ne connaisse exactement de quoi il est question. Pewe ɗuɗɗe dow coronavirus ɗo cankito. Tokkorogal weeyo ko internet ha Facebook, WhatsApp ɗum ɗo wadda sa'irmaji dow jahargal kuuɗe faddoɓe e nyawdoɓe corona ha nder lesdi waylare Cameroon. Hala fake news ɗo ɗum kayum on woni sembe hala man, na jogugo téléphone woni saman, heftugo ɗume woni hala gonga e ɗume woni ɗo ɗum fewre. Que hala je woɗay man ɗo hala fewre to jinni nasti wurti ha nder ɓe publie ha nder téléphone ɗo tap ha fedde ko on ata ɗon bana kurol. To on jofini ɗo kam lorgo nanga ka wala ɗum fewre mere to ka wurti a tawa wato wuro man pat jaɓa ka. Alors ko ɗum fewre de fedde ko ha on wara on pista ɗo ɗum fewre nda ha gonga won ɗo catɗum. Donc fewre feere kam Allah reni ɓe tan be man. Allah wi o laani ɓi adamajo pewowo e nden Allah wi ko moye jo wurtini sunnawol bongol annabijo wi o hutiniri ngol o woodi mbar jaari magol e o woodi mbar jaari bo tokkiɗo ngol hutiniri fuu. E to ɗum ayibe o feƴƴini bo to o wangini o woodi hakke ayibe man e kala on kutinirɗo ayibe man fuu bo o woodi hakke muɗum. A jooɗake ha suudu ma a windi fewre a yerɓi nde hakke ma ɗon ha Allah ceniɗo, goɗɗo bo wara yerɓa yeeso on man woodi hakke, an man fayin a woodi hakke ko waɗi ngam dow laawol ngol cekɗa o tokki. To rayuji bonniɗi ɗi min poɗata hakkiloji ɓiɓɓe adan marɓe dina. Useni ta yiɗgo dunya ɓe yiɗgo nananego malla ɓe yiɗgo wi'ego esta ɓi adama ha o huwa ko o anda malla ma o huwa ko sharia haɗata mo. Accugo waɗa kuje banɗe man kam lattoto ɗum sababu ko foɗata halluɓe ngara corko hakkunde yimɓe ngam ngara cankita yimɓe malla ma ɓe ngara ɓe jenja rayuji bonniɗi dow ummatore ngam ɓe keɓa ɓe cendita ummatore. Hawtugo dalilaji ɗi jayan nakkisol mettam ɓeram e hangare. I fuumaji i poti saggitidgo mettuɗe to ɗi kurgaka nder wakkatire man woɗɓe feere malla ɓurna nder famɗa dalila en bana sukaɓe rewɓe egguɓe be keɓai dalilaji kuuɗe e nguure tammi laatago salorɓe be dewal caatuɗe halluɓe sababu'en. Mi tammai woodi kuugal ngal ha duniyaaru ɗo to ndaral wala ngal yaha yeeso sakko ma haala nyaw coronavirus. To narral wala cohésion sociale ɗo wala vivre ensemble ɗo en jo'inay ɗum e kalluɗo kana kay mo yiɗi. Woɓɓe feere ɗon nder ummatore ndaari ban ɗum hunde wanginande ngam nde toñore diina. To ɗo man ɗo ɗum waddi turtol feere feere ha woɓɓe feere ɗon ha min ɗo ni njahi fursina fu dalila majum. Ko waɗi nde ɓe mbitata himɓe kawta ɓura himɓe 50 ɗum waddi maɓɓugo julurɗe jumɓaje
ɗum waddi maɓɓugo église ji. To ha maɓɓugo jum'aji an ɗo a yi nde jumɓare artata alat woɓɓe feere ndaari bana ɓe giɗi toñaago julɓe man. Himɓe ummi njehi njalɗiri ɓaawo ɓe ardi ɓe mbi tata yimɓe njaha jum'aje majum ɗe maɓɓama ko mo juula saare mum ɗo, woɓɓe feere cali. Ɓe njehi ɓe ka'ini nde lamɗo sali wurtanago ɓe juula man ɗo, ɓe piɗi ka'e dow parewal lamɗo ha ɗum jayi nangugo woɓɓe feere yara fursina. Non ha ɗakki amin ɗon ban lesdi Mayo Wulo ɗum waɗi ha ɗum waɗi ko ɓe mbiyata coup de feu, wato hakkude commandant de brigade be goɗɗo go ha julurde. Ɗum waɗi muskila ha ɗum waɗi fiɗa be bindiga ɗum waɗi. Ha moraɗo min keɓay min juuli kanjum yimɓe feere ma ɓe préfére hikka je julde ma ɓe mbin dikka ɓe dillatema ɓe haɗan fayin juulugo ɗo ɓe dilli ɓe ya ɓe juula amcide ko ɓe mbaranamin ko noye bon dikka min jamin juula wuro amin nde haɗo ɓe accata amin min juula ɗo yimɓe dilli. Puisque on voit même des gens qui viennent dans la nuit, par exemple chercher des gens à la maison pour prendre leur argent. Je crois que ça fait aussi partie de ça, parce qu'autrefois on ne voyait pas ça. Essence à l'arrêt litre gotel 500 ado, hato litre gotel 2500. À l'arrêt dole a yaran, marori borno gasi jihado, to yare aton 50 000. To be hebi bu gotel ni yoke 50 000. Na yido yaran yimbe, yo to be waddi kuje bana ONG en waddi recruit yimbe. Do kace de ha ya fila be man, mala wada élevage be man, mala se yimbe commune bana be waddi ha commune do, se be suba bukkon mabbe. Lafuɗo jihande rodo heɓata sey mo ɓe andi mo goɗɗo maɓɓe yo na guika sey ɓesdan amma to ɓe décantino ɓe hokki goɗɗo ɗo heɓatano bor jeya ñalade a hokkimo bor sappo na o yata ladde yo ɗo man ɗo on kadi créé probléme man bo oyima min mi foti mi gantan bala darɗe tilimɗe ɗe ɗuɗɓe kakkilanɗe jonde ummatoje be yeɓre nde ɗawdi be gomnati jaɓi wiigo min ko ɓe paami e bo waddan goɓe min seedora ngam maaku e ko ɓe giidi be lebbi caaridi dow ko sandi dow dabareedi no ɓe mbowri e maajum e dow ko haani waɗeego jonta. ɓe gayliti communication no ɓe artiranno tema par sensibiliser population mene waɗa pédagogie o famna yimɓe ha dow laawol man après man ɗo ɓe gara tema répression kam waranno ha ɓaawo sakko to yimɓe paami amma e puɗɗiri warti yo jotta kam ɗum kulol goɗɗo wayan o waɗi kasne maako ɗo ngam sooje waɗay ɗum ngam je new walla goɗɗo feere ɗon mari waɗa kasne ɗo ngam ha heɓa o nasta bariki walla ha heɓa o voyage a yiɗo man ɗo on ɗo waɗi yimɓe paamay ɗum kanjum ɗo communication man ɗo gal toon kam ɗum yahay. Jotta ɗo imam dignité religieux ɗo oɗon haffat ɗo oɗon jangina jemmare woore yimɓe ɗon tan wara mako ɗiɗo ko tato wara wiya mo nda komin giɗa jangina ɓikkoɗo useni ɓe ɗo dilla ɓe itti million ɗiɗi tati ɓe wallinani moni o salanna na o salata ɗum ɗo man c'est la précarité ɗum ɗo man on wola on waɗata yimɓe ɓurna on pat e nden kam ɗo man ɗo to en hawtay en pat meɗen war gotel be gomnati en pat gomnati ardina amin wara yerɓa tokka amin ɓaawo halluɓe kanas tan. Woodi ko sunata min ko kasne ɗo min keɓata woɗɓe ngala to a wi goɗɗo waɗo kasne o wi'a ngaddele min ngala ceede sodugo kasne min ngala ceede e nda muskila soyde kasne to banni kam na nyawman hisatako. To ɓe kaɗan yimɓe ngam nyawman ɓesdoto raɓan yimɓe ndikka haɗa ɓe yaago julurde to yaago julurde ɗon sey jaɓa daytotiral man dole islam haɗayi ɗum wiigo daytotira meta gotel malla meta gotel be reeta ɗum habre be nyawu malla hadgo daangu raaɓa ɗum boɗɗum. Pour vraiment lutter contre la maladie ou bien pour empêcher la maladie de contaminer, c'est vraiment la bonne manière. To nane ma wodi ko wiyata fulfulde to cobbal feeri ñu inastan accugo pistugol ɗo kam ɗum ana manga ko waɗi ngam to goɗɗo latti o konnejo
o yiɗi nane ma o sankita rayuji bonniɗi nder ummatore e no o heɓata o sankitira rayuji man o ɗaɓɓitan laawol dede no o nastirta e laawol man ɗo ha o heɓi luural waɗi hakkunde yimɓe fuu ha ɗum o heɓi ha o sorkoro kadi